Jamaje Kedite Gimol Moussa MT International à Pablo Digital Production Marwa. Mada habdata ha jawdi modan timma dume jum hujama ko ngamta anawliramu banduna we mbaloda ɓiɓɓe mada jeyo dume jum hujama ɓe ngamta lanaɓe jawdi nder ɗaɓi baba maɗa adane ginnawol dume jum hujama ko ngam o fago jawdi baba mo nder ɗare duworu estenilla dandi dume jum hujama ko ngam o latto giɗaɗo jonta kam mi faami jonde duniyaru jonta kam mi faami jonde duniya jonta kam mi faami jonde duniyaru jonta kam mi faami jonde duniya ɓe kurguɗañi e ƴakkete awdi ɓe dokkuɗa jawdi dawranta halkugoma ɓe nyamnuɗa hakari dawranta faɗɗugoma ɓe kolinoɗa foroy koldata hande hacca am iya wiya Moussa MT duniyaru jonta ɗo hakkilan hoorema mbimomi hacca iya am useni yafam mi faami haala maɗa mi nastata duniya jonta kam mi faami jonde duniyaru jonta kam mi faami jonde duniya jonta kam mi faami jonde duniyaru jonta kam mi faami jonde duniya derɗam duniya sey muñal nawɗum on ɓe mbiyete muñal Fami Mamadou Silla à Yaoundé, mon grand frère Aboubakar Gabonais, le tailleur à Kaoundéré Ngarengame, Kichil Kacha, Ngarengame, Kichil Kacha, Ngarengame, Kichil Kacha, Ngarengame, Kichil Kacha, Wamir de Wangi, Wamir de Wangi, Wamir de Wangi, Wamir de Wangi, Kichil Kacha, Kichil Kacha, Kichil Kacha, Kichil Kacha, Kichil Kacha,